Bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, bandiraaɓe yeɓiyankoɓe Yaya Opinndi TV, ɗo gonɗon e ɗo gonirɗon, on calminaama onon fof e mbaadi kuɓal. Sikki ala ko arde ngam humnude aadi, sabu fulɓe mbi salaade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi amen e mon ko Robinho Diaye-ndeji, honono kala subaka hay sinno tawi hannde eɗen njeewa tigi no hannirta ni e plateau, sabu bani men debbo Aissata Ndiaye ene wayno ala ɗo e ñalawma hannde o. Kono de eɗen mbiyamo tan fooftere jam, sabu eɗen nganndima en ngowtunde ɗo yeewede so Allahu laamɗo jaɓi. Kono kadi en kulaani musibɓe am tedduɓe, taade woni eɗen kuccise moɗon, kono kadi eɗen jogori huccide moɗon e kala subaka. Ɗum ɗon noon ko caggal yettude Allah julde nabi Muhammadin ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dokkuɗen coftal e cellal, kono kadi e pellital wawde arde ɗo e kala subaka. Kona ɗum ko wiide on tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ngam natanen ko yewti ko e Robinho men Diaye-nde jeewo ɗo subaka. Diaye-nde leydi Sénégal ne wayno garti e toɓɓe ceertuɗe, kono de ɓuri hen ko hewde koko yewti ko e mboros coronavirus e ɗe pellita laamu leydi Sénégal ƴetti. Ma en gartu eɗen pellitte caggal nde gayniɗen tigui, hono andinde on holko Diaye-nde leydi Sénégal piniri e oɗo subaka. Gudditirten ko Diaye-nde losole, Diaye-nde gendire nde wiide ene wayno ko kewgol ɗiɗo kawji covid jiyaɗi e ɗeɗo balɗe ɗe jawtuɗen ɗo e leydi meɗen Sénégal. Ɗum jeyi sababu noon laamu ngude ene wayno hono finditini, walla mbiyen ene wayno de udditi ko ganduɗa ko woni nokkuji kewɗi ganduɗa ɗi, ina kay jaɓɓotono ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko wonduɓe on boros coronavirus. Ɗum jeyi sababu noon ɓe kolliti wonde ko caggal nde nokkuji kewɗi mema e weekend oɗo mo jawtuɗen, manam leydi ndi kala sa daari mbiya nokkuji kewɗi bayrnoɗe heɓ de kawji covid kepti ha tengti e on boros biite mbiyen e ngol ɗo dabagol biyetegol transmission communautaire. Jabanen Diaye-nde Las Quotidien nden ɗon e arti e ko yowiti e on boros coronavirus e laygol muɗum mantinigol ene wayno jeyngol tigui e ɗeɗo balɗe ɗe jewtuɗen. Ɗum jeyi sababu noon ɓe kolliti wonde ko laamu leydi Sénégal, walla mbiyen gouvernement mo Macky Sall oɗo saaha hande de ina wayno darni pellitte ha tengti ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar. Ɓe kolliti wonde noon goɗɗum ko jiɗen hen ko kabaru keɓɗo tigui toon to Rosso Becco. Eɗen gandi maire on gonɗon wuuro ne wayno hawri e Ladial. Ɗum ɗon ko hanki tawi noon jeyi sababu kawrugol makko e Ladial ko oɗon boros biyeteɗo covid-19. Kona ɗum won député goto tawi ko debbo gummiɗo toon to Fatick, walla mbiyen jeeya toon to Fatick, kañumne kadi heeɓi oɗon boros biyeteɗo coronavirus. Ɗum woni ko Diaye-nde ganduɗa nde ko Las Quotidien kamne ari andinden e oɗo subaka hande. Gudditen walla timen e Diaye-nde Quotidien, Le Quotidien e oɗo subaka hande kañum ari ko e fannu goɗɗo. Ɓe kolliti wonde de o saaha hande ko lugguiɗinde, walla mbiyen ha joni nderi oɗo ko wiyete acte 3 de la décentralisation. Ɗum ɗon noon koko yewti ko e collectivité ji territorial gonɗi e nder jofri Sénégal kala e kuɓal. Ɓe kolliti wonde de ko wuuro woto o saaha hande jeyi ɗiɗo gulali kam e yewtere gon wuuro noon, walla mbiyen ɗen guuri woni kayɗe Oumar Guéye, mo ganduɗa kam woni jagorɗo tambiɗo fanno o, arti hen so wiide wonde ma ɗeɗo guure kala momti e ko yewti ko wayno ville de Dakar, Pikine, Guédio Waye, Rufisque e toon to Thiès. E on tuma noon ɓe noddirteɓe tahaw Dakar woni tan wambiɓe caggal o, mo ganduɗa ko Khalifa Sall gonnoɗo maire de Dakar. Ɓe kolliti wonde ɗum noon de ala ko jeyi sababu tan so wona yidde wadde gueɗe ɗe kala hono politique politicien. Ɗum noon foof noon ina tawe e hello joyyi e nde Diaye-nde Quotidien, Le Quotidien. Diaye-nde enquête kañum ne ɓuuri arde ko yewti ko e dawrugol, honono kala saaha noɓe gowiri wadde oɗo saaha hande o noon ɓe gaari koye loskude hono ko wiyete ko battane wasa jogade leydi Sénégal ko wiyete premier ministre. Ɗum jeyi sababu noon ɓe mbaɗi ko natal hooreji leydi ndi Macky Sall e gonnoɗɗon hooreji muɗum hono jagorɗe battindi ɗo woni Mohamed Boune Abdoulaye Dione. Yidde wiide de ko hoorejo Macky Sall ne wayno juwi, kono kadi waasi on ɗon jeu mbo wonno e wadde, walla mbo yinno e wadde so momtude, walla momtude ha laaɓa ceer. Ko yewti e hoorejo jagorɗo yewntuma noon ɓe kolliti wonde oɗo saaha ala ko joddi so wona artirde on ɗon poste. Kamɓe Diaye-ndiyankoɓe enquête ɓe jañima hen so wiide wonde ko kulhuli, kono kadi ko jiiɓoro saaha hande woni e oɗo expérience mo yahani biyeteɗo fast track, mbo hoore leydi ndi yinno darnuɗo ɗo. Ko ɗum jeyi sababu noon o saaha hande ala ko joddi so wona artirde hono hoorejo jagorɗo ngal ɗon gollal Amadou Tidiane Wane. Kañumne kadi arti hen ko ɓuuri yajde ha tengta yerodirde ko yewti ko e momtugol poste hoore jagorɗe ngol Macky Sall, kono kadi e momtugol ngol Abdou Diouf ɗin konngol makko jaaji ne jokkiti e hello tati e Diaye-nde enquête
jaynde liberation kanyum ne ari koy jaltugol aduna wala biyen kawrugule ladjal ngel do cukulel woni tiggu mo lebbi sappo cankido wala kawde ladjal tonto crèche woni nok ma ganda ina neki sukabi on don crèche non wite ko la la chigogne bleu be kuliti wonde non holtan ko révélation manam holko ko wite autopsie ko ne wayno hollitiri wonde holko yobi fitan ngel do cukulel ngel inde mudum sowa sb dia ko jatti ngel yeta hollirdi wonde de ji sababu hono basgol gel fitandu ina wayno koko tagal lew nyaami yoga e nyamele ko yontuma non gede de en jobi fitandu magel yontuma non be garti on certificat de mort woni ko jaynde arterosa hande ko tan de elemaaji gadiddi garti e ko yuti e enquête mbo commissariat de Dioppel wadi e fanno e tawe e hello joyi e de jaynde e libération jaynde l'observateur kanyum ne arti ko e fanno goddo o sa hande be bari ko losko yango e ko yuti hande ko teska e bibbe leydi ndi ha tanki mbien e jeu non ma ganda ko wite ha joni Paris Foot eden gandi l'Onance leydi Senegal lance ne ko wite ko Paris Foot e dumunaaji kala dum je sababu non be kuliti wonde ko yimbe kala o sa hande inan dogana tigi di non kioskaaji en joue e ko yuti fanno on goddon jugol non sabima ha be ganda ko loterie nationale du Senegal woni l'Onance ne wayno hebi ko tolni 68 milliards e ko pege CFA e do ben don joube kono de hen 77 wala ben 77 milliards e ko pege CFA ina wayno de hebi hokkede be ganda ko ganyibe fanno dum ko hitane mayende woni 2019 di non chiffre non be kuliti wonde de ha hande woni ko dunyata bibi leedi Senegal nabe ngam joude on don jeu manganda ko jeu de hasard no be noddir dum jaynde vox populi nati dingeral den non jaynde arti seeda jubbi e covid-19 be koliti wonde ko baruji kono kadi boode nuyi hani e salu de spectacle woni salu e pijir di kala uddame o sa sababunde hulde laygol on bros coronavirus kono jande buri artudi e natal mudum ala une eudo subak hande ko natal Ferdinand Koli gonnodo hen hono latéral droit équipe nationale bo Sénégal saha 2002 ha 2006 kango Ferdinand Koli non o arti tigi e haldi e ngurdam Pabou Diop so wiide wonde de ko Allah suboto dowludo e dow yimbe fof dum woni non ko haliide jopade Pabou Diop kono do deggido kono kadi mo sohlani Haydara to bangi inde wala ni sinkede ko nandi hen kono kadi o arti holno laamu leedi Sénégal e besuji kala dutri mo teddu tagal ndew hawri e ladjal ko ngudima ko jaji kanko Ferdinand Koli ina tawe e hello jeegom ha jeedidi e de jaynde vox populi ko don dewten natiren e jaynde cioftal balli heriun dum e kala subaka ko jaynde estate ben doni subaka hande o ngarti ko tirage au sort Ligue des Champions eden gandi ko hande e ko yewti e 8e de finale hande tigi o do altine don non be mbadi ko be ko be yerondiribe dum hol jogorbe walla kay ha joni wawbe hawrude on don a 8e de finale be koliti wonde Bayern ina way hawrude Barca kono kadi Barca ina way hawrude Manchester City Liverpool ne way kadi hiwondirde Atletico Madrid Paris Saint-Germain ha hande kene wawi yitondirde e equipe mbo Barcelona kono dum non be koliti wonde be fof de jopnaabe Bayern ne wayno ko Bayern buri hen wonde favori woni equipe burdo yakorede ma fol so tawi hawre mabbe kono kadi Paris Saint-Germain be koliti ina foti be rentade woni wadde éviter Atletico Madrid kono kadi e Barça Chelsea non be koliti wonde hayso wona favori de ina wawi ha joni ina wawi tigi wadde hunde kono Juventus kanyum kam ko favori Real de Madrid be koliti wonde ina wawi kadi kanyum ne rentade FC Barcelone rento kadi Liverpool dum don non koko wite probabilité manam ina wona wonata e tirage hando ene gasa may ngarto hen jango so Allahu lamdo o jabi Ligue 1 dum ko tonto Lady France be koliti wonde ko coup d'état wadi tonto Parc de Prince di wiide ko Lyon fodi ton Paris Saint-Germain dum don non sabima ha Lille hepti hono gardigu tonto Ligue 1 française premier journée dum do mbien nomi hono 12e journée dum ko tonto Angleterre e ko yewiti e match ji hanke di Tottenham Liverpool ina wayno kebani folde kono de be keddima e gardigu on don en Premier League tonto Espagne ne wayno be koliti wondi ko gasside wasde folere Atletico Madrid tade woni kambe gonno équipe goto Europe mo fiyeno ko dum don non be piyama e do weekend fibe ko Real Madrid dum je sababu non be koliti wonde ko Real de kanyum kam hande o ko kam woni maître tonto Madrid Messi kanyum tigi hono faabi FC Barcelone dum ko hanki hakkure mabbe Levante en Espagnol di mber dum don non kambe poli 1-0 bio ko Leo Messi marki dum ina wayno ko dum do wonno ko tongunde ne kelle gadane o do subak hande ko no birun den e fuddode hono robido jaynde ji meden en kali enen garta ko yuti pelliti
sagal nde teska do e leedi men Senegal hono kewendi dido kawdi ganda han wiye edena e der deri odo deuxième vague woni gal ben pedjal dimmal e odo bros coronavirus e on tuma non lamungu bamin pellite gila e eta do woni lamungu hani e jogibe cellal kono kadi e gouverneur de Dakar haddi jogo e gede kewde den gandi ko pellite jettino do hen e lewru mars e saha eta d'urgence kono kadi e couvre fo jettino de ko way non ngam etade e wadde freiner manam dartinde odo bros coronavirus ko den pellite kadi ene wayno ngartirado ngam etade dartinde de kre lawol gongol sa wadden gandi dedo balden yi temedere e kono kadi chapande e ko yuti kewendi hono odo rafi coronavirus hani e heddotobe reanimation sapo en nayo o sa hayden jaare hen so tayli mor hande arani kono kadi e ko mayata hen ko kala sa ha en ji heccan ko ko yimbe nayo kawhen la dal donc don ko dum pousi hande be ganda ko lamu leedi Senegal artide jogay pellite kono kadi hol modji e hol kadi ha joni ko modjane de don pellite dum jiden famide bandirabe ko modji hen ko taade woni ki ene dartina ko yuti on don bros coronavirus hono no wano ni kono kadi ko boni hen ko eden gandi faggudu leedi ndi a yihino ha telli les tayo jisa babo ko jodaade yimbe galleddi kono kadi ustanere ko yuti ko e ko wite ha joni e waktuji munen hono gollirdi saabi mo non ha lamu ngu ne wayno wasi ko preje kewde kono kadi pellite ker jettinode hen dum non eden ero lamu ngu ene wayno ko hono ko mbiyar ko deftere jangirte ko deftere bandum taade woni deftere adinde en ji haysina tawi nafori yama hen taade woni mboroso usino mon hanirni ha tenki e lewru u bennun dondu ha usi fodde kaw tati kawuji joyi jeedidi par jour dum don non hande so tawi arti ay heewi kono kadi yobe dento no mbimi ni deftere kanyum jangirte deftere bandum fawde kulde kadi bita yimbe ha burta e on sakan joyi ko jibinta taade woni ko hore ni hore mudum dari hali wonde ene wayno ko wite deuxième vague en mbawa tigi supporto dum enen leedi Senegal to bangi faggudu fof non ere sago be jurdito eden damini kadi usi ko kaldigal mongol hakkunde makko e fannenkobe to bangi cellal balli kono kadi e fannenkobe to bangi faggudu mbele ene wayno leedi ndi ene wasa ruttade kadi do ummino do e lewru mars ha feewi e lewru mai dum do eden gandino fof yarno donc non pellita jettade mbawa dadde e odo boros coronavirus kono kadi ha leedi ndi wa wurde to bangi faggudu mudum no fotni wurdude kono kadi yimbe be ala sago nana ko halte ko sabo hay goto ene wayde leedi ndi hande yida ko wite couvre-feu sabo den gandi yimbe be ngowani dumbede jida uddede moni fof ene yidi hajoni ruttade ene yidi yirlade ene yidi kan usse yade hajoni mudum jabbo donc non dum do rewata ko do besgudi peje e pellite pawade umare lamugu ala sago yimbe kormo dum mbasa bittude koy munen kono kadi mbasa wadde fere ha dunya lamugu ha ngartire kulal ngal ngandangal bitengal couvre-feu sabo den gandi won leedede ganda ene chatti men hande ngartire ko wite kulal couvre-feu te kadi ko hunde ngaddande ina debi jertinde no feewi hande wonande jogibe ko yute cialal bali leedi Senegal sabu nana beydo centre kiwdi ne wayno en kali jandide e hono jandide ngarti hen wonde din non pindirinama wala mbinum gudditama sababu ne teskede e der jogri Senegal kala hande hay nokkuji jodinode fodde lebbi e bandumen kebani on boros hande o ene wayno kepti dum don non ene addani lamungu e jogibe cialal bali be miccade mbele kulal couvre-feu jograni artude mbele kadi so tawi ne jojji hangal arta e ko wudi Abdoulaye Diouf Sall jagoro tambide cialal mbele be ngartirta sababu ne wadde freiner odo bros coronavirus dum don non ko Allahu aalam eden nyaago wotum artu sabu so arti ko dum tadele mawde wonande besgudi kono kadi madum jibin tadele mawde wonande to bangi faggudu leedi men Senegal sikela ko di kongudi ene wayno yimbe baynorto eedo subaka hande en jetti Mansour Sow alias Tiad to bangi camera musibe teddube yeso halirde ko musiddo mona Amadou Moussa nadi men ko jango so Allahu namdo.